Rushan kawgel fettoɓe e bal tawaɓe ɗo e Afrique e ɗum jokki to Uganda, Kenya e Tanzanie. Joni kawodire gadane ɗe ko nirte phase de groupe team e o saaha noon yoga e ɗiɗɗe gandi hoto keedi yaltuɓe taweteɓe nayi ɓaltimmal mamin gar hen joni kabaru goɗɗo kadi kaleten ha hande ko haala fuku koyngel woni puɗɗotogol kawodire championnat ji Europe Liga Ligue 1 Premier League mo Angleterre mamin jewtit ɗum ha jofto e Super Coupe UEFA e to Allemagne haala fuku cenglel Afrobasket worɓe ɓe kam ne jokki to Angola ɗo e seeɗe Côte d'Ivoire ma fottu e RDC Nigéria kañum mbiɗi sikki ene oɗo saaha e fettidde e Cameroun tedduɓe ko ɗum woni toɓɓe men bisimilla. Malang Sonko kamɓe Salif Diaw on beltanama ko kamɓe keedi karallagal ngal malang heño jalta salo Arouna Deme a salminama wiyama bisimilla ma. A salmitama Aissatou eɗen calmina kala hettiɓe en. Ayo Dieynaba arti addini mon duwaw mi wima holko gartirɗa jërëjëf sen duwa gartiri ko ɗum gartirɗa mala maggal makko weeli yoro mangara ande a salminama a juurama. mi salminiɓe on fof mi sikku tan noon hay goto e moon ilam ɗam nawrani hay goto yoolaki hen. alhamdulillah a yetteralo ko taw yooliɓe ɓe e ɗumɗinɓe ɓe ndiyam ɗam tampini ɓe kam mataw min jeeyaka hen Dieynaba ɓe sikki Pikine degal ma ene seɓori technopole ne seɓori kono wone Pikine naɓe kam eyo Mamadou Diogasi Ba gollidiɗo men ma tawtu men ɗo e seeɗe Salif mi wima Mamadou Diogasi Ba yo fat hamin kaala haala chat o ɗo joni min goni ko haala Afrobasket ko ɗum gadortoɗen Mamadou momin garte e ma eyo Dieynaba ene wayno Nigéria e Cameroun ɓin jofni fijude joni hol kawɗo oɗo saaha ko Nigéria kañum fooli 65 Cameroun dañ ko 43 gasi kawdiral ngal gasi walla nana jokki gasani ha laaɓi de ala ko nana jokki wadde komi nana jokki kono Nigéria kañum heedi yesso e oɗo saaha ni wadde mbiyen ko Nigéria heedi yesso ko adi ɗum Cap Vert e Rwanda ne piidi ɓe tigi Cap Vert e Rwanda ko Cap Vert fooli 75 tawi Rwanda dañ ko 62 e wonɗon saaha Tunisie kam fooli Madagascar 61 wondude e 60 Côte d'Ivoire kame RDC maɓe pottu sanga waktuji 18 e sato eywa caggal ngal kawdiral tan eɗen mbawi wiide kañum timminta kawdire gadane ɗe hankine kawdire belɗe mbaɗi tigi kawdire belɗe mbaɗi tawi hakkude Égypte kam fooli 77 kippumo Uganda dañi ko 64 Angola heeɓi 66 fooli Soudan du Sud 64 tawi ko toɓɓe ɗiɗdogi hakkude mabɓe Guinée kamne kam lappi Libye ngal ari tawi ko 83 Libye dañi 55 e on saaha Sénégal fimali piggal musgal sabu ko watti sakkitor nde o fiimu hoto dia ewa ha 70 o dañi Mali heeɓi ko 70 Aissatou e ñalawma ɓaaro ko ɗon darotoɗen ni haala Sénégal hakkude Sénégal Mali ko derbi wonno ɗum waɗi hakkillaji fof koko joyino kono Arouna mari an aɗa ɗaɓinino Sénégal hawo Mali kawdiral ngal muusi e mabɓe ne feewi par ce que sa ƴetti pecce nayyi waɗa pecce tati ɗe maali heedi yesso hono heddi mataw minta 5 walla 6 nden Sénégal hetti yesso mabɓe hankkadi tampiniɓe ko wiyete 4e quart-temps money time wiyete e basket matam woni to tolni hankkadi gasirde nde ɗon fof décision watte kala hono dañe ɗon dañte sono perdene ɗon heewi perdede nden Mali yani mboɗo sikki noon hoɓe naatiri hen ni tampere ɓe tampinde caggal doole ɓe nanni hen di fof aɗani kala Mali nde hawre Sénégal rondoto pijirde ngel wiya hankadi tan alay sago min kawo ɗum noon waɗi eɓe keewi soɓe mbaɗi noon de wattintoro Sénégal funtaɓe tan funtiriɓe hankkini gañi par ce que ɓe nanniɓe toɓɓe 27 te Malik dañi tan 6 e de wattindiɗo mintaji 10 battindiɗi ɗum noon hollirta tan wonde ala fof nonane to ardoro e basket ne wiye gañima taw won heddi hen sone heddi tan no wawi mo kawra taw arta ne wawi arta eywa caggal kawdiral ngal Ibrahima Fall tawaɗo e diɗɗal Sénégal suuti kongi keɗoɗen mo garten
c'est juste la défense. saha kala koto faddade nde tan somin paddima ha moƴƴi min keɓat jaltude moƴƴiri ko noon min ponno fuɗɗirade pottital ngal nomin puɗɗiri ngal ni fewani kono min gasniri ɗum no fewiri pottite derbi baɗe ni poɗɗa tan ko folde saabu sa folama tan haala waɗat koni tan poɗɗen fettirde saabu pottite ɗe musat eɗen poti parande pottital men pangal. eyo on woni Ibrahima Fall en keɗima ko haali wonde défense o walla attaque o wiya faddor ewa Yoro an hanki a yeeɓi kawdiral ngal min kam mi hulino hoto Mali haw Sénégal mati kadi a yiyani saabu ko Aruna wi ko joni joni e pecce ɗe ko nayyi e pecce tati gade ne ɗe fof ko Sénégal ko Mali ardino mari ko peeje eltowo wonnoɗe peewano diɗɗal ngal ene laaƴa ɗo heewi ko quatriéme carton o feccere nayaɓal ngal ko ɗon Sénégal arti ha hawi Mali kono sikkanoka neɗɗo ganduɗo basket no fowi ni ne wawi andat ko nayaɓel ngel ɓuri heɓde fayida e basket hande sa yeehi ko leyɗele mbaɗe no États-Unis ne woni ɓe ganduɗa so ɓe cooda e télé pour yebde ɓe jeɓɗa tan ko nayaɓel ngel ɓe coodata ɓaade ko ɗon ɗum sayi ni eltoɓe so ɓe jettima kasaɓel ɓe jaltinat ɓurɓe ɓe forde ɓe jaltinat fawɓe aɓe keblana nayaɓel ngel mais noon so tawi an kala ko joguiɗa ko a waɗi ɗum e goto ɗiɗi e tataɓel a yejjiti nayaɓel ngel te ko ɗon gasirta ɗum mi sikku ko wasde andude basket walla ko jumde so tawi ko ɗum waɗi par ce que min hanki mi yeewi 5 majeur makko o waɗani ɗum o yaltinani ɓe no ɓe jetti tataɓel pour ɓe keɓa doole nayaɓel so tawi noon an nayaɓel ngel tawi yimɓe ma tampi ko ɗum heɓti hanki Mali Sénégal fi ɗum tawi sa yi no wiri ni Kanouté e Dramé an kañumen joguino basket Mali o hanki Kanouté tampini Sénégal e tati gadinde sabu Kanouté kanko nde o jooɗi e ɗum ɗo tawi o tampi ɓe poftinimo mbete omo arta e mintaji tati walla nayyi battiɗiɗi kono nde o arti e heddi mintaji joyi o arti nde jiira ha entraîneur sénégalais de Sakano fayo yimɓe tito e makko ko wiite basket heewani wadde hen marquage individuel neɗɗo wiye tan rewema rewnimo e neɗɗo tan kala nde o yalti pour heɓde ɗiɗaɓo he won nani 3 points toppo weddade nana tati nde won nani en heewi kono nayabo nde ari nde hay gotel hen o nana woto dañani weddade sahaw nana ɗum hollirta tan hoɓe pawjantunomo nde pannomo hoɗon kono ha joni Sénégal holnaki de Sénégal kono basket mare oɗon cikkima Sénégal yawtuna e ɓal timmal saabu no Sénégal fijirta ni ɗum ɗinande ne hulɓinino de sono hanki kam noɓe gasnirni kam no wawi artirde hoolare seeɗa kono min kam saabu ɗo joni eɓe payi e kawodiral Soudan te hayso woni Soudan kam ngol ɗo lawol ɗesi bettude seeɗa to banggue ala ɓe gaddani ɓurɓe wawde mabɓe ɓe garani noɓe sikkirano ni équipe Soudan janoɗo Jeux olympiques Paris jawtuɗo so on arno haala haaltani ka wiite tan e Tottenham o sabu mbawi yimɓe fof kono ɓe gaddani noon pour ɓe wawde mabɓe ɓe ngol hay Angola ko Sénégal ne ko gonga wona hono deñna hakkille kono no wiye basket anduɓe basket ne wiya équipe aji kewɗi premier tour o sade hay sa jetti tataɓo aɗa yalta kewɓe jaltinta ha jogui ha wanga schéma ji tactique plan de jeu ji he joguiɗa fof mbat pewjuɗa ho a hollirta ɗum taw koye match uji piyeɗa kotadi so futtima hande en hewɓe jaltinta ewa haala kadi Allah no wawi ɓe jaltino ɗum jaltude résultat match o kawodiral ngal ko capanɗe jeetati capanɗe jeeɗiɗi amma capanɗe jeenayyi capanɗe jeetati e nayyi capanɗe jeeɗiɗi sabu ɓe mbi tableau panneau d' affichage o ene wanno caɗele caggal ɗum e nder match he a yiyat wonde Sénégal nani laabi ɗiɗi weddi loggi ɓe limani ɗum kamɓe ne gasi nde ɓe batti hen fiba no gonde e o fijirde eɓe gonde probléme aji nabayde leydi ne heewi probléme aji surtout kewɗi mbaɗi kawdire ɗe puɗɗota e waktu kadi panoji ɗi kadi woni alluwe gaddoje jaltuɗi kawdire hanki ɓe beddima e nder panneau mo ganduɗa wona réglementaire saabu ko pusno lestude maɓe jeeyi ha ɓe putti ha ɓooyi seeɗa ɓe gandi wonde wonani lawol ɓe gartini ɓe pewni taɗa ɗum noon hollirta tan ha wayno amateurisme ni
wadde Angola aruna kiba kay Afrique woni fijirde boni Afrique boni de wallahi gonga ewa ha joni mataw en payati kabaru shan Saliou ɗo joni eɗen mbawi bismade ɗo e seeɗe tan jonga si kono hade nden en kalate diɗɗe eɗen mbawi wiide won puɗɗiɗe jawtuɗe nayeɓal timmal Dieynaba mata aɗa wawi limtande en kadi won kawdire baɗɗe hande hanki foof garten hen ewa gadortoɗen ko diɗɗe jawtuɗe ɗe diɗɗe jawtuɗe ko Kenya kañum e Madagascar kamɓe jogori fottoyde ni ngal ɗo nayeɓal timmal Tanzanie kanko hawrata koye Maroc tawi ɗum waɗata ko aljuma paɗo Aissata aljuma hade aljuma kalen kawdire hande ɗe ene wayno Maroc e hoore muɗum fotti RDC tigi Maroc kam fooli RDC mi wi RTC de RDC tati e gotel tawi Burkina Faso kamne ko Madagascar foolimo ɗiɗi e gotel e won ɗon saaha Centrafrique kam ko e Tanzanie ɓe mbaddi ko ndiga e ndiga Aissata hande noon ko Côte d'Ivoire e Congo pada sang waktuji sappo e jeetati Zambie ne hawi Kenya hawi Zambie gotel ewa Zambie ɗum ko hande Kenya hawi Zambie gotel Maroc hawi RDC Burkina e hanki wonno e Centrafrique ewa diɗɗe jawtude ɗe Tanzanie Maroc Madagascar Kenya goɗɗi kadi ko wayno Centrafrique RDC Guinée Niger Angola Zambie kañumen jalti guila e dawol arandal en kaalino yontere yawtude nde haala Guinée caɗele diɗɗal ngal hemno ngam e banggue jobdi muɗum jobnaari ndi prime ɗi hani rokkede taw rokkaka joni kam Guinée jooɗima e yalti kawgel ngel Mamadou Dionga Siba salminama Mamadou Dionga salminima satoli mi salmini hertoɓe coftal ɓalli men ewa hande holko mbawɗa humpidde en hade min yaade e toɓɓere wonde nde e kabaru chano Guinée mate wattidima hebde fettoɓe ɓe battidima hebde buuɗi mumen amma ha joni ɓe keɓani no ɓe hendino mbuɗi maɓɓe ɗin satoli gila e alkamisa feƴƴiɗo o andi koye juma ɓe fijidi kamɓe Algérie kono ɓe jonnore mbuɗi maɓɓe ɗin ɗum ko ujune sappo mbuɗi dollar fijowo kala ko ɗum ɗon hendino e ɗum koko yowiti e yawtanɗe e yawgol o chan hara wona ko ɓe fiji chan on kon taw ɓe yoɓa kokko ɗum ko yawtanɗe ɗen ɗum ko ñamale ko ɓe ñawinoɓe konko ɗum ɗon ɓe ɗum ko adi eɓe jogonino ɗum tan fettoɓe ɓe national woni yaltuɓe eywa ko alda e oɗo kabaru goɗɗo woni Guinée diɗɗal équipe A o heeɓi eltowo haray ko Paulo Duarte ɗo gandi o ko ɓiɗɗo Portugal woni ko suɓa e nder eltoɓe 60 addunoɓe kaydiji mum fii eltugol ngal jiɗɗal kono haray ko Paulo Duarte ɓa haray ɗon on ɗo wo hino tañƴina hino andi latobalo leydi Afrique ɓuuri ɓeɗaɓe fof haray eltoɓe honno ɓiɓe Guinée jaɓɓori o kabaru holko ɓe paadi e makko kankone holko ɗamina e makko non ɓiɓɓe Guinée haray hino weltorimo seeɗa fii kala haray o waɗali e o marat taarika hawniɗo e leydi Afrique ɓa haray ko Burkina Faso tun o joni ko wiyete kon médaille de bronze ɗum ko ujune ɗiɗi e sappo e jeɗɗi kono haray mo ɓe hino heeɗi ɓay haray wona elto won toon fijoɓe ɓen kadi koma fijoɓe ɓen kadi wona fijoɓe kelɗuɓe ko won tun haray fandareji tati hino harfina o elto kesso ɗum ko adi kon ko ma yawtande aroje ɗen ma Guinée tawde e ngal kawrital ujune ɗiɗi e noga e jeɗɗi ngal Kenya Tanzanie e Uganda kadi jaɓɓoyto ko feƴƴi ɗon ma kadi Guinée tawe e diɗɗe sappo ɓurɗe lollugol ɗen e leydi Afrique ɗum no wiye top 10 classement FIFA siɗon andi ko ɗon haray ko ɗon waɗata Guinée si tawi ɓurɗa hino waɗede par ce que so tawi on top 10 ɗon haray ko sappo arano ma sappo immo taweteɗa si tawi ɓurɓano waɗede kono so tawi a feƴƴi ɗon haray ko sappo tati hannayyi ɗum ɗon noon haray ko ma fotta e diɗɗe kedduɗe e leydi Afrique haray ɗum ɗon kadi hino tawa eko landa kon haray landal sakkitingal ngal on ngal kawital kan ujune ɗiɗi e noga e jeɗɗi haray kadi himo landa feƴƴingol Guinée yo Guinée fiju ɗiɗaɓal timmode
ɗum noon kadi hino tawa eko landa kon tentini kadi ko landa ko jongasi ko landa ko ni heewi de ala ɓe kay cotta ɗiɗo ɓaltimmoɗ mbaɗa ɓe jiɗaji aro kanko no foti ɓe joɓata ko himo landa kadi duumagol wona leydi la Guinée hara wona yo jooɗo leyɗe Porto o elta diɗɗa leydi la Guinée ɗum noon kadi hara en tawa sabu ɗum noon kadi no tawa ko tampinno leydi la Guinée ɓe ƴetteɗo goɗɗo elto mo leyɗe Porto jooɗo leyɗe Porto hara ko diɗɗa leydi Guinée hara o anda championnat Guinée on ɗum noon kadi hino tawa eko halfina donc haray himo mari golle moƴƴa sabuna alhaali on hino sarti fotta sabu wona kanko tun haray mo beyi no hani gollugol fii yo diɗɗangal wonu ko jama on faala ɗon ewa jarama Mamadou Diongasi Ba ɗum woni kabaru Guinée naaɓe caggal chano min jawti kabaru goɗɗo woni équipe o heeɓi eltowo kesso Paul Duarte mataw en mbaɗat basculé tan hade min yawtude kawodire puɗɗitogol championnat ji ɗi to Europe e holno jiiruɗon petit commentaire Yoro ko an gadortomi Paulo Duarte Paulo Duarte omo andi Afrique o arti ɗo elti équipe aji national kewɗi aɗa no fuɗɗoto ni o joguino ɗo France ɗo équipe biyeteɗo Le Mans nden wonno e Ligue 1 française mbiyatnomo nden kanko woni José Mourinho numéro 2 mais gila nden noon o wayri eltude ɗo e France ɓaade ɓimɓe ɓe jii ko gandal makko heewani ko waɗi ko ni Afrique rawanne ko rawane wona ko yuuɗi ni par ce que mo joguino équipe nationale nden équipe goto gonnoɗo Arabie Saoudite ngabbi première division Saudia Ligue Pro noddimo tan o waɗi démissionné toon o yeehi Allah waɗi no yehi toon o riwa o warti joni Afrique ko ɗum ɗon bo noon par ce que nden kay waɗi ko ɗum waɗi ɓe wiidemo yo jooɗo wona tan omo soɓe yo jooɗo ɗon ɓaade aɓe gandi so yalti tan omo wawi kamɓe bon yo Allah watballo ɓaade nden ko kanko e Aliou Cissé po oɗondirtuno oɗon équipe Arabie Saoudite noddumi Aliou wi kam ne yiiɗi o waɗa shortliste mais o ƴettaka ɓe ƴettoyi Duarte o acci ɗon Afrique o yeehi toon o riwa o arta ewa ala woni tan wiite ha won ayayde leyɗele Afrique wona en jiiɗa yimɓe gummoɓe caggal leydi na ngara kono kalis addataɓe soɓe dañi hoɓe jiiɗi ko ɓe jooɗo soɓe dañi hen mettiɓe seeɗa walla hoɓe jiyani hen waɗi ɓe arata ɓe jaaha lawol mabɓe so tawi noon Afrique jeeyiɗa hay sa haɗa mayere ga tan jottoɗa kadi Guinée mbiyo yo jooɗo hay Guinée heewani moydude Guinée ham no poti wadde feere heddoto e makko e ngol koɓe wiite instabilité mataw e nder duuɓi joyi battindide so mi limani kono joni ɓe timma eltoɓe sappo e nder duuɓi joyi walla jeegom battindide hitande fof change ɗum wona hana nawrata pettugol mabɓe yeeso ay ɓe jiiɓe jii yaatiri caggal Guinée hande banggue pettugol ho yaatiri caggal ɗum noon yoɓe jotto ɓe ƴeewa ɓe paɗa waɗat taw yite patience o Sénégal joni mo nde Aliou Cissé duuɓi sappo haade mum heɓde hunde soɓe gaddi Duarte so tawi no yiiɗi jooɗade hay so jiɗɗo jooɗade yoɓe goppumo tan wo liggo hay so yiya mbiya faadare makko ko demi final walla goɗɗum yaade Coupe d'Afrique wona yeehi tan a gañi heewi noon saabu ko hande ko Diongasi limi ɗo ko o te o limani foof liste o ayno juuti so tawi ɗum ɓe jiiɗi ham wo boyeta ɗon way so tawi ɗon ɓe jaggi on liste ham so tawi kañum ɗum noon bonnantumen ko ɓe mbatta ko ni Aruna aɗa andi yarata yeeso hitande caggal ɓe mbino ɓe gonta tuttude équipe o mo wona Guinée wona ɓe mbayli kadi ɓe garti kadi konngol ma ewa ko keddoɗen e waktuji kewani kono alay saago kaalen haala fuɗɗide ko championnat ji ɗi min kaalino kadi haala super coupe UEFA o kawgu PSG heeɓi e dow Tottenham kono ko waɗi to Premier League to Angleterre kawodiral gadanal hakkude Liverpool e Bournemouth ene wayno kawdiral gulngal sabu ɗon ene ɗaminano kanko ɓi Gana no wiyeteno ni diɗɗal Bournemouth ɓe keɓa kaw kono caggal nde ɓeɗi sikki ko kamɓe gadino nannude ni caggal mum Liverpool arti holno jiiruɗon puɗɗiɗogol kaw Liverpool heɓno ɗiɗi kamɓe ɓe garti e ɗiɗi semaine o marki ɗiɗi ɓe garti ɗiɗi après caggal saɗa jogui pettowo baɗo no Mo Salah ni tanko gatani arbitre sifflani omo wawi markude kanko marki nayoɓe Liverpool fiɓe nayi ɗiɗi
wallahi ko noon tigi yaari eywa ko alda e Angleterre toon to likka arano on ren sehilma Habib Beye heeɓi kaw ɓe punti Marseille ɓe pii ɗum Marseille no fuɗɗorima hikka no fuɗɗorino rawane no gaynirno piyetal ngal mbabba sabu gayni gone haalde heew keewi haalata so wona haala ala hoɓe nafta e banggue liga on e Barcelone heeɓi kaw hanki sehilaɓe ma wona kabaru iha kabaru hay o wi wona kabaru so ɗon goni ɓe goni sappo e gonde oɗon mbawi ɓe goni jeenayla piidon so wona hay so goni sappo e joyi min bon jaggi tan ko piidon ho seeɗa ara jog fuɗɗo tan min gangi hulɓinde waji ɓe an fuɗɗode wonno mbatta heddi ɓen a wawi tan fi e holno jiiruɗon puɗɗugol championnat ji ɗi toon to Europe min tan mboɗo jaggi Angleterre fuɗɗori hono gasirnoni holliri wonde haade hikka mawel haade Arsenal hande hawoyi Manchester United hanki ayi Liverpool ayi Manchester City lappi hanayi ɗum hollirta mawɓe ɓe Paris nana dari te moneme foof soodi haadi ha heewi e banggue fettoɓe ɓurɓe wawde ko joguino hon France noon eɗen paada ha jiyen Paris Saint-Germain kañum so ɓooyi seeɗa hedde futuro en arata yimɓe gandata heetti kono ham mboɗo sikki ho jiimi puɗɗimi yiide hande hanki ho banggue Farais o mboɗo sikki hikka haadi e mbawi limde tan ɓe tottaɓe jarani fododiral saabu ko yimɗo équipaji jogui hen doole he mbaɗono Marseille walla mbaɗono Rennes seeɗa a yina yaari ɓe jiimi ham pettir tawaɓe France ala hen bawɗo jakkude Paris eywa ɓe kolliri mbawka mabɓe kabaru super coupe UEFA o de ɓe kolliri ɗum ene wayno tengtinta tan ko kongi Harouna Dieynaba PSG ɓe kolliri mbawka mabɓe ɗum noon kadi hayso woni pottal ngal iɗande ɗesino jiiɓade mabɓe seeɗa saabu Paris nde mo ganduɗen e hitande ɓennude ngolɗo lawol ɓe desi tampude no feewi wata ko yeeha ɓooyi ɓe garte pottal ngal kono kam toon to France kam kono ɓe huliniɓe kam saabu hay ngal potital sikkano min ta joyi garta wonno 2-0 aɗani wona équipage fof mbawi artude so tolnima ɗon saabu min ko watdiɗo ko aɗan ni oɗon match goto hay goto wawa hen ɗuminde Paris fuɗɗiti entraînement ko alarba e ɓetti woni une semaine ɓeɗa mbaɗi match uji jeegom match amicaux ɓe Paris avant ɓe potte PSG mais hande sa daari championnat ɓurat mo ganduɗa foti darede ko Angleterre ɓaade koɓe dépensi koɓe péri e kalis e sodde jour aji woni Arsenal woni Chelsea woni Manchester woni Manchester City koko heewi Liverpool gasani taw ɓe pawi ɗo ko wonata 3 millions ɗi ganduɗa ɓe jiiɗi sodde Isaac mo Newcastle hatte koɓe gagnatno ko woni ligue fermé hande Premier League woni ligue fermé ɓaade joueur uji mawɗi ɗi fof ko toon goni joueur uji mawɗi ɗi fof ko toon woni artude tan mataw sen gummima e haala fuɗɗiɗo championnat ji ɗi to Europe ɗo ene Sénégal ne Ibrahima Niangol ɗi ɗo men ene haalanto ɗo kam wonde nawetani ɗi phase régional fuɗɗima to Ziguinchor eywa on saaha fettoɓe wonɓe Guédiawaye ɓe ɗo ene nana goyto caɗele digaral mumen nana udda gila nden stade Amadou Barry ene fewne ene ronka hitande no udda ɓe mbiyano ho hikka ma juin jawtuɗo lebbi ɗiɗi caggal taw to udditama ha joni parani ha joni eɓe kannoji hande wadde jonde e nantinoɓe kabaruji eɓe kannoni sappo e joyi ɓennude soɓe petti hikka ɓe pettatamo wuuri ko noon ɗum noon wona lawol eɓe mbaɗanno jonde e nantinoɓe kabaruji ɗi mataw mamin gartu hen e kabaruji men paaɗi mamin gartu kadi ko alda e ɗum e kabaruji men paaɗi e haala sippiro combat modulo Sa Thiés nanngama ɓe joɓama noon walla ɓe ganni yoɓede kalis kewɗo haala kadi fédération Arouna min kalanno hen ñande hen ɓe mbi joni ko CNG nattata wodde ko fédération ɓe mbaɗata eywa mi anda so tawi mi waɗa tour de table tan holko ɓurɗon teskade nde yontere ko ɓurɗon nangude tiggal Sénégal fi Mali Sénégal Mali ɗum kam heddima e hakkillaji ɗi fof min remontada Paris o remontada Paris super coupe UEFA ko championnat ji ɗi fuɗɗiti ko d'accord championnat ji ɗi fuɗɗiti e tedduɓe ko ɗum wonno toɓɓe ɗe min gaddi alet hannde min jetti on heɗogol mon lobbol min jetti yaadiɓe men yewtere nde ha e heɗɓe karallagal ngal min dokki on aadi noon alet garowo e toɓɓe goɗɗe on jarama